sebo ade me jamla se a na jo me ama wala bimma bara se a ya jo bo aska sada tinai ya ala ma assalamu ala man ja amil hali bimma ke yeti allah subhanahu wa taala koko tindendo bimma ki koko tinudendo dun dai koko yangana wana no ngande du yangana kala mo jere ne yiduda konde yiuda konde tinuda konde bintul amali konde bintul alam amali ko fi yangi ko yangoda heba mo jere ne fotoda Ma heba mo jere ngara yangaki Yangoda dum fi watande mojere futoma kono mojere kanko yangi kayida nema wo be maaji kala kayida nema ando nema don ko yangana do be maaji weltani ke Allah subhanahu wa taala en tu anike non biro mengen en tu anike mawbe meden ardi ben dum ko babe meden ela cerno Abdurrahman ba e kala waliya be fuuta en duani ke sayku be membe khalifa men on alhaji cerno Muhammadul Badruba lontangal Allah bangini be maati lontangal Allah bangini wana non hande be lonti wana non dey hande sayku be lonti kono ko hande non lontangal bangi se wi non hande si be maaki non hande wana hande alar bagoy ko gila nyande feeni lonta gongol on andi bobo be maaki don geli bobo o jibinte si o inne wana nyande innande wana nyande te o jibina wana nyande be lonti nande be feeni kono enen ko nyande feeni nande andude ko kango ni lonta geli dey wonde makko ena cerno Muhammadul Badru ba woni lonto aray sen senu di taliba be dartu be hande be ma ki aray sen senu di be taliba be jowa do dartu be hande be enen e dowtu be taliba be enen e dowtu be taliba be ko hewti ni ando ko toragol biro meden en duaw be duano taliba be fo be duano tudal cerno ali bu bandiyam sabusi barkin be dey duike pellat duan ko jaboto do en nani misal ko karmu ken say ko jom maka nen ka kay boru be ma ke ngeli ke misal ko say ko be men be maka nen ka kay boru cerno ali bu bandiyam tele mako nenira be yangoto fiyo gedal be jangu tele mako nenira be yangoto ko fiyo gedal be jangu kambe be suudi kono bay Allah na yidi en andu kono wayru Allah won no yidi en andu dum Allah jilli en fenjina nen ko Allah jamalli en fenjina nen ko ndu woni der ton yo Allah hokko en barke mabbe amina en torki Allah en torki Allah Allah wata en hersube Allah wata en hersube Allah wata be hersu en Allah wata be hersu en Allah wata en hersu se fadra Allah wata en hersu e babe meden e la cerno Abdurrahman ba Allah subhanahu wa ta'ala yalla beedi yurmende makko e mabbe yo en torki Allah subhanahu wa ta'ala yalla beedi yurmende makko nange mabbe no be makire yalla wawnu en yobude nyamande ko nyam no be makire ni yo Allah wawnu en yobude nyamande ni dawli dem babe ngala cerno Abdurrahman ba wonde on ngandi hide wondi non e on ngandi e ngala newna yo Allah newna nge ara joni ko ro biro en duane be duano taliba be duano taliba be dartube hande be dartube ila dudal cerno ali ngal peñina en dartube gila dudal cerno ali bu bandi ngal peñina en darto yobe ko arata en darto yobe ko arata kon en tori ke du yumma meden duwa ara ko du woni ko hewtini taliba be allahumma salli ala muhammad